jam hiira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare en garti hande oɗo ñalawma altine awri ko 17 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati addon ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar titre men ɗuɗɗumon e ɗiɗo habaruji ko toon to États-Unis puɗɗorɗen dabban ko haalde ko taso weeyo e noon tuɓoji mawɗi ɗeɗo balɗe manji hawɗum noon ko banque funnangue États-Unis toon to États-Unis hande no wayno kadi ko toon to ene fama oɗo saha joni noon hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi holleyɗele nayyi ɓurnoɗo wawde yitede ko fate élection ngaji ɗi so wawa républicain ji gañi walla démocrate en gañi noon ƴeewyaniyaden hande toon to Texas e tumnade kadi habaruji gumri to noon kanko gouverneur Abbott o wawi hande signinde yamiro lawol walla kulal ngal kadi ko pour yamirde état e Texas neɗɗo dewɗo toon frontiére naati Texas eɓe poti mbawi nanggude ɗum mbawi kadi yaltinide leydi ndi hande toon to États-Unis ono kanko maire Adam no New York won fujore kadi nde waɗi walla won haala ka waɗi ko fati en sifade New York ɗum noon haala ka kadi ne addi caɗele seeɗa wonande jangol bangol hitande ujunnaji ɗiɗi e goho to habaruji men international ma en ƴeew yaññade holko ñalli toon hande to wiyete Palestine ɗum noon ko suba hakkude guerre gonɗo toon kamɓe hakkude Israël e kadi e Palestine naɓe habaruji men international ma nawen toon to Guinée cummu manggu waɗi toon ƴeewen kadi holko ɓe kaali cummu e kadi ko fama hen habaruji men cakkitorɗen ko toon to Égypte woteji bannuɗi toon tuggi sappo no wayni hono kanko gardiɗo leydi général Fatah ko kanko kañum woteji ɗi ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnide oɗo journal ma en gara dettuji muɗum joni joni o sifti noon tan hande ko altine 17 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon calminama kadi sifti ɗon tan ko hande ene wayno ko ƴiwole mawɗe nene tinade garat toon to États-Unis ɗum noon ko banggue funnangue États-Unis tumnade kadi service toppitiɗo ko fate weeyo ene wayno ko yimɓe tati puɗɗima mayde saabu e ɗiɗo toɓoji donc toɓoji ɗaminaji ne mawi hakke ken wona métre feccere luggi ɗeki ma ndiyam tello ɗum noon ene wayno ko fama tan ɗo joni banggue funnangue États-Unis ko leyɗele koye New York en koye Florida en gonɗo o toon banggue ko wiyata tufde funnangue no fama kene wona 1,35 ujunere neɗɗo kañumen fof ene wayno ko jamma altini oɗo en ma donc dañde courant ɗum noon ko sipamude toɓoji baɗoji toon ɗeɗo balɗe tugui tan dimanche hanki ha fayit ma Lundi neɗɗo goto maayi hen yaara 90 o maayi ko toon to Caroline du Sud kadi ene wayno ko kanko hoore makko maayi ko taw oto makko e pratiquement wonno ko oto en pratiquement yooli kanko hoore makko tawa maayi nder toon neɗɗo goɗɗo kadi ne yaara duuɓi 90 kañum hoore mum ko wiyete ko Robert Hockey on e maayi ko toon to Massachusetts maayi kadi kanko ko ñande altine nde ɗum noon ko hande o maayi kadi ko caggal kanko hoore makko nde oto makko ene wayno lekki yani oto makko gañimo kadi gañimo e hoore finalement maayi hen neɗɗo tataɓo kadi kañum hoore mum maayi toon to wiyete Windam ɗum koto Maine inde makko haala kono noon ene wayno ko kanko hoore makko maayi ko caggal nde wonno e dow huɓere mum fewna ɗum finalement lekki hen e makko o maayi hen donc ko hiisa tan e oɗo saha joni ken wona ujunnaji 5 vol diwannoɗo mbase diwde nde poti diwde nde ɗum noon nde tardini walla ken wona 500 majji ɗiɗo no voluji ɗum ko banggue États-Unis to banggue funnangue États-Unis ɗiɗon foof ma ene wayno mba kayitoyade ɗum noon ko toɓoji mawɗi toɓoji ɗi kadi gardata ko ndiyam gardata kadi koye hendu won hen kadi ko fuɗɗi addude ni hen neige uji to banggue taji gonɗi ko wayno Indiana Ohio ha yettani ma toon to Pennsylvania hande habaruji men gummiɗi toon to CNN e turnade kadi no ɗum kaali mbi wonde ko ene wayno ko won gouvernement ji étranger ji joguino no fewi anniya waylude woteji baɗɗi e nder États-Unis hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi ɗum noon ko woteji ko mbiyata midterme woteji ɗi kadi ko woteji ko fate Sénat en e congrès en no fate juge en ɗum noon no mbiri ene wayno ko ɗiɗo état ji nayyi Russie Chine Iran e Cuba o kañumen joguino intérêt mawɗo sibabude goto fof holmo yiɗi taw ko démocrate en walla ko républicain
gon garto Sénat walla garto toon to suudu représentant walla garto même walla jogo même contrôle ko fate présidence mo États-Unis wayno ko Chine ɓuri hen jogade influence tumnade kadi rapport o kono ɓe mbiri no wayno ko Chine no faami wonde ko républicain ɓuri sirminade no fewi ko fate habde mumen ko fate surtout yenna doole mumen ɗo jogui oɗo saha joni koñum haalama hen Iran aussi ene wayno kañum hoore mum ene jogui yimɓe ɓe ganduɗa taw ko démocrate en républicain ji en ɓe wonani pour beele ne wawa wallude ɗum ko fate haare mumen nde wonni wonande oɗo saha joni nde surtout wonanode pour hebtude kalisaji mais surtout kadi joktade rôle muɗum o jogui sur le plan international Cuba ne kayne ne wayno kañum hoore mum joguinoma hen rôle ɗum noon donc ɗiɗo état ji nayyi Chine Russie Cuba ene wonde Iran ko kañumen gonno joguinoɓe influence mawɗo e woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi habaruji men hande toon to États-Unis tumnade kadi habaruji gummiriɗi toon to New York Times hono kanko gouverneur Abbott mo Texas o wawi signinde hande kuulal toon to Texas kuulal ngal ɓe mbiyata ɗum ko SB4 ene wayno ko rokki ko kala yimɓe dadiɓe toon to Texas autorité walla laawol walla doole ɓe ganduɗa en kala moɓe nanggui ne rewi frontiére uji taw natiri frontiére uji ko tawana e laawol eɓe mbawi nanggude ɗum eɓe mbawi sogde ɗum eɓe mbawi kadi ñawde ɗum eɓe mbawi kadi yaltinde ɗum leydi ndi ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Texas kadi ɓe jiiɗi ñambude ko toon to Arizona ne wayno caggal muɗum hono won kawniji nayyi gonɗi toon to Texas ɗiɗon kawniji kadi ko ɓuuri hewde hen ko espagnol uji bindi lettre uji fate kanko président Joe Biden e fade kadi kanko ministre de la justice mo États-Unis hono garlan pour yoɓe mbaddu peeje fof mbawɗe wonde beele eɓe mbawa habde kanko gouverneur mo Texas pour wonde ngal ɗo kuulal ko kuulal lundi ngal constitution mo États-Unis e siftinde toon wonande yimɓe ɓe ganduɗa immigration ko luwaji fédéral jogui kala ko fate immigration e ɗum noon ɗiɗon luwaji kadi ko luwaji ɗi ganduɗa ene toon to congrès waɗata ɗum kanko président mo États-Unis o signe ɗum waɗa ɗum exécuté donc kala ko woni ko wona fédéral ene wayno kala ko woni état ɗum wawa wadde luwaji ko wiyete immigration kono noon e yiyama ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi surtout toon to Arizona e toon kadi to Texas e Florida won autorité ji gonɗi toon en jiiɗi wadde luwaji mumen taw ko état mumen ne jogui luwaji ko fate immigration ɗum ɗo fof ari noon ko tawi kamɓe toppiti ko fate immigration ko mbiyata toɓe frontiére wonɓe toon to wuuro wiyetego Eagle Pass ene wonde El Paso ɗum koto Texas nde ɓe mbi wonde à partir de altinoɗo ɓe mbawi hankadi ɓe dartinal hankadi kala liggeyaji mabɓe ɗi ɓe mbaɗanno toon ɗum noon ko rende frontiére o kadi e jaɓɓa walla faddade yimɓe natoɓe e ko fate natoɓe toon natiroɓe toon ko Mexico e ɗum noon no ɓe mbiri ni ko sibabude ɓe natoɓe ɓe ɓuuri doole mabɓe oɗo saha joni e tugnade tan hisaji mabɓe mbi wonde ko e nder mois de novembre toon kamɓe yimɓe wonnoɓe toon ɓe nanggui ken wona temedere capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ujunere neɗɗo taw ko yimɓe immigré ji ɗum noon ko ene wayno ko ɓeydima ken wona 2% koɓe nangguno ene mois d' octobre nangguno toon frontiére uji ko temedere capanɗe jeetati e jeetati ujunere ko jiiɗa ɗum noon hono kanko kadi gardiɗo walla président organisation goto wiyeteɗo Lutheran Immigration and Refugee Service ene wayno ko organisation catholique en chrétien en jaɓɓotoɓe toon walloɓe yimɓe immigré ji ɓe bindi kamɓe koyemumen o windi kanko hoore makko lettre fade Abbott on gouverneur mo Texas o wi wonde ko wiide ne waɗa kala taccuɗo frontiére wonde ko criminel e ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en wasde gonɗinde holko woni aadaji Amérique e ɗum noon kadi ene wayno ko bonnude valeur aji ko wiyete yurmade valeur aji kadi ko ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa en kadi lutinirde ko fate jurum nderagal ngal Amérique andira ɗum noon kanko haali ɗum kanko oɗo biyeteɗo Chris O'Mara ha hande habaruji men to États-Unis hono kanko Eric Adam e nder konngol ngol ƴefti hande ɗum noon ko taw mo haaldano e télévision goto local biyeteɗo P1X11 ene wayno ko o wi wonde ko New York ko andira ko gueɗe ɗiɗi andira ko d' abord ko finance ba ko jiiya avion ene diwa ene yana e kuuɓeji ɓurɗo towde toon to New York walla jiiya banggue goɗɗo neɗɗo ne uddisi place muɗum pour wadde jeygu ɗum ɗiɗon haalduji ene wayno haalduji ko fujare par ce que fotani haalde jangol New York bandugol ñande 11 septembre 2001 ɗum noon ko nden nde wiyete en yimɓe waɗa boniyankoɓe jandin toon gaddi avion ngaji kanko Eric Adama haali hen kadi o wi wonde ko wuuro ngo ko wuuro compliqué ko wuuro jiiɓingo no fewi kono noon ko wuuro ɓurgo moƴƴude e aduna he
ɗum noon ko konngol makko kanko alo haali kadi wi wonde ko ɓe ciftini tan wonde ko attentat ji bannoɗi walla jangol bannugol toon to New York ñande 11 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ɗum noon ene waɗi kene wona ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi maayo kadi yandini kuuɓeji ɓurnoɗe towde toon to New York ɗum noon takkano oɗon saaha ko Al-Qaïda kadi e siftinde tan oɗon saaha wonno maire wuro ngo ko Rudy Giuliani kañum hoɗum kañum wonno maire oɗon saaha kanko Eric Adams oɗon saaha kadi kanko hoore makko wonno ko capitaine police toon to New York ko jeeyano ɗum noon ko ɗum woni kanko Eric Adams caggal muɗum o ko heeɓi pouvoir walla wonti maire wuro ngo ko à partir du 1er janvier hitande ujunnaji ɗi e nogas ɗi kanko Eric Adams noon ko neɗɗo gande célèbre oɗo saaha joni surtout henne ko wawdemo haɓɓede kadi beele yimɓe ummotoɓe surtout ɓe Florida ɓe neldanno walla ɓe Texas neldanno taw ko immigré ji arde uddidde nokkuji jaɓɓade ɗumen e kadi e gueɗe mbaɗe noon e kadi oɗo saaha joni wi point faible New York tan caɗele muɗum tan oɗo saaha joni koɓe jogui ken wona temedere capanɗe joyyi ujunere neɗɗo aroɓe ñande foof pour yidde arde wallede no sornori toon walla no dañiri nokku to woni toon to New York ko Eric Adams jaarowo joni e duuɓi 60 omo jogui caɗele kanko hoore makko e FBI saabu FBI nene continue no enquêtamo pour kalis mo hutorno e campagne makko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e kadi omo jogui caɗele goto wonde nde woni capitaine walla nde woni police toon to New York nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati won debbo goto wi wonde o ƴewri ɗum bandiyagal walla o memi ɗum to welaka e way noon kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko comme ko kaɓeteɗo omo jokkodiri no fewi e gouvernement fédéral pour ko fati immigration e ko fati kadi wallude immigré ji gonɗi toon to New York. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Palestine donc ko ɓuuri andede tan oɗo saaha ɗo jarten ɗo hen ene wayno ko Israël ene continue bombarde toon to Gaza e tumnade ko yalti e ñalawma he hono kamɓe Israël ene wayno building ngaji tati gonnoɗi toon to wuuro wiyetengo Rafa ɓe tumnade koɓe kiisi ɓe mbi ko ne wona hawnaki ken wona yimɓe nogas ma e ɗiɗo bombardement ji bango toon to building ngaji ɗi ganduɗa ko civil en konno toon to wuuro wiyetengo Rafa hawnaki wasra e yimɓe heddiɓe wonɓe toon to ɓalle camɗe e ngoɗon wuuro ko fama tan hono kanko ministre défense mo États-Unis biyeteɗo Lloyd Austin kanko jaaɗo toon jettidde toon hande to Israël ene wayno kadi ko nawno ɗum toon tumnade kadi ko famano wonde ko kanko hoore makko beele omo haalde e gouvernement Benjamin Netanyahu beele holno ɓen mbaylirta no mbaɗirta guerre mumen ni sibabude civil en continue warede e sibabu no oɗo saaha joni kamɓe États-Unis même huldeɓe wonde ko en wayno ko opinion international walla soutien mo ganduɗa en communauté international mo joguino wonande Israël wonande men ni kamɓe koyemen États-Unis tato kamɓe ɓuuri sipporto ɗum woni koye ustade ɗum noon ene wayno ko nder konngol ngol haali o wi wonde ko kanko Austin oɗo saaha joni eɓene ƴeewa kadi wadde doole mabɓe toon to maayo ngo welani wiyeten ko mer rouge ɗum ɗo fof ko wallude batuji ganduɗa en taw ko citernuji jahannoji toon batuji commerce ɗi ganduɗa oɗo saaha joni huuti en ɗum noon ko yimɓe jeeyaɓe toon to Yemen enen continue attaque ɗum ɗon kono noon ko wawi wonde fof ene wayno kadi o haalde kamɓe Israël ko fati holno ɓe mbaɗirta guerre mabɓe kadi holno waylirto ko ɗum waɗi tumnade kadi habaruji gomri toon hono ardiɓe comité ko fati e guerre oɗo saaha joni goni ko ƴewde peeje holno yimɓe ɓe ganduɗa dirtinanoma e nokkuji men hol gartirta goto e galleji mumen haysoko galleji ko moññaɗe haalade ko jiida e ɗum ɗon hono kamɓe Israël ɓe kaaliɓe kadi ɓe mbi wonde ko mayirama yimɓe ɗiɗo soldateɓe mabɓe toon to Gaza ɗum noon ko haare hakkude mabɓe e Hamas ko mbiyata gare taw ko haare terrain ha hande toon to Nations Unies tumnade kadi ko konngol gomigol toon to New York hono kamɓe conseil de sécurité ene wayno ɓe ɗamina kadi maɓe wooda résolution goɗɗo oɗon résolution kadi ko wiide wonde ko cessation hostilité firti tan ko yahata nde darto ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en membre ji fof puɗɗima haalde ɗum kadi konngol ɗon konngol ko hutora siftinɗon tan ko ñande 16 lewru décembre hono kamɓe États-Unis ɓe mbawini kamɓe hollude veto mabɓe salade résolution goɗɗo ƴefte pour namdade ko wiyete cessez-le-feu e hande kadi eɓe continue haalde hen hay sinde ɓe mbi oɗo saaha joni kono doole no ɓe supportirta Israël ni koko continue kono noon alay saago Israël
waawa kadi kañum hoore mum ƴeewtaade civil en no maayata ni par ce que natti wonde fonde jaɓeede ɗumnaade kadi e ministére toppitiri ko faati cellal toon to Palestine ɓe mbi kene wona 1953 neɗɗo ɗum woni Palestine naaɓe maayɓe tan tuggi tan guerre nde fuɗɗi nde fuɗɗi ko gila ñande 7 octobre e tumnade kadi e oton banggue ko mbi wonde ko Israël mayra ko 1954 neɗɗo habruji men international hande toon to Libye tumnade kadi ko radio France international haali hono États-Unis ɓe mbawi fellude avion goto gonnoɗo toon taw ko avion russe ɗum noon avion russe o wonno ko toon to aéroport mo ganduɗa hoɗaka oɗo saaha joni gonɗo Al Djoufra ene wayno avion o kadi no ɓe mbiri avion wonno ko gueɗe ko mbiyata gueɗe brouillage radar uji taw koɓe nanto ɗum ko yimɓe soldateɓe mabɓe soldateɓe foɗɓe lomtade oɗo saaha joni troupe mercenaire uji Wagner en ɓe mbi kadi avion goɗɗo kadi toɓɓanoma ñande 7 décembre ɗum noon ko jiita e mo Djoufra o toon aéroport goɗɗo gonɗo toon to Zala ɗum noon woni ko hakke kene wona 200 kilo ɗiɗo avion ngaji fof noon e tumnade kadi habaruji gumiri ɗon tako agence italienne ko haali wi wonde ko kaɓirɗe gonɗe hen ɗe ɗe henna ko yimɓe mabɓe hesɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗi lomtoyo Wagner taw ko kañum ko matériel mumen matériel mo ganduɗa ene mbawi hutorade pour wadde brouiller kala ko wiyete radar uji e ɗum ɗo matériel kadi fanno ko yimɓe wonɓe toon to leyɗel Afrique ɗum noon surtout fanno ko toon to Libye e fanno toon to Soudan Libye en tuuma oɗo saaha joni ko état mo ganduɗa kamɓe Russie naɓe walla Wagner eɓene mbaɗa toon base mabɓe pour wallude mercenaire uji mabɓe gonɗi toon to Afrique ha hande habruji men international toon to Guinée Conakry port mabɓe gonɗo toon to Guinée to Conakry ene wayno cummu bungu waɗimo toon cummu noon waɗi ko mbiyata nokku mabɓe mo ganduɗa ɗo ɓe moftata pétrole et essence fetti ɗo noon bonni ko ɓuuri hewde ko wonno ɗon e leegal ngal surtout leegal biyetegal koronci ɗum noon ɓe mbi wonde ko en wayno oɗo saaha joni waɗi ken noon 13 neɗɗo mayɗo ene waɗi kadi ken noon 978 neɗɗo gañiɓe ɗum noon tumnade kadi ko gouvernement ko haali ni kay jaltude tan ɓe mbi wonde koɓe goni koye enquête ko noon ɓe kaali ɓe mbi wonde ko fetto waɗi toon to aéroport to port mabɓe won gonɗo toon to Conakry e ɗum noon wayno ko ɓe ganda taw holko woni sababu fettugol ngol ɗon ɗum noon explosion kono en wani koɓe goni koye enquête ko ɗum waɗi donc ene wayno ko kala ko wonno ɗon e leegal ngal yimɓe résident ji walla honnoɓe ɗon yaltude toon to Las Palmas avion goto Mauritanie biyeteɗo Boeing 737 MAX e wayno kañum hoore mum forsama yo juuro taw ko mbiyata ko jawgol caggal nde pilote makko pilote oɗon avion kañum hoore mum haali wi wonde koene jogui probléme ko wiyata machine gonɗo toon ballo ɗum ko fati vitesse aji kañum oɗon machine ene wayno koko paani ko wawi wonde fof ene wayno avion juurima kadi dañan hay probléme goɗɗo ene wayno ɗum noon kadi ari ko caggal nde kamɓe e Mauritanie agence Mauritanie toppiti ko fati avion ngaji Mauritanie Airlines ɓe mbi ɓe kaalino mbi wonde ko balɗe tati ko addi ɗum ɗo mbi wonde ko avion ngaji mabɓe foof mbaɗatnoma maintenance e kadi ma continue ƴeftude service mum kono en wayno ko oɗo avion kam caggal muɗum kañum hoorem dañi forcé hoore mum walla pilote o forcé ñaaki pour yo juuro ko mbiyata juurgol taw ko urgence toon to Las Palmas cakkiteɗen habaruji men ko toon to Égypte e tumnade kadi ko article bindaɗo toon to Africa News hono kamɓe Égypte naɓe temedere e million ngaji jeegom neɗɗo ɓe mbawino wodde hakkude 10 e 11 lewru décembre yaade woteji mbiyata toɗɗade kadi gardiɗo leydi ɗum noon ene wayno ko kanko gardiɗo leydi hono Abdoul Fattah El Sisi kanko hoore makko ko candidat kadi wontuno e kadi omo waddanno yimɓe candidat ji goɗɗi tan ɗiɗon candidat ji kadi ɗe kewani ɓe gandaka no fewi wonde fof woteji yene ko kanko kadi noon ɗaminirno ni ko kanko gagni ɗum noon wiyama dañi 89,6% des voix ene wayno kañum komo dokkimo ko wiyete mandat makko tataw kanko noon Abdoul Fattah jarowo duuɓi 60 ɗum noon Abdoul Fattah Sisi o fuɗɗoto mandat makko tataɓo koye mois d' avril ɗum noon ko mandat makko tataɓo ardade leydi Égypte noon siftirde on tan ko leydi oɗo saaha joni wondude e caɗele non seulement caɗele économique mais ko caɗele kadi sibabude guerre gonɗo toon to Palestine sibabude réfugié ji garoji toon e sibabude kañum hoore mum hollo rôle mo jogui ko fate en tawde ko wonni koye région mo guerre woni so holno hakkude muɗum médiation hakkude Israël
e Palestine walla hakkunde Israel e leyɗele arabeɓe holno rol mo jogui hen bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar a siftinde on tan koye oɗo jamma kadi wonanɓe wonɓe diwan Cincinnati ene wayno ko ɗum jangi no fewi janggol ngol ma wonna tiggutan to moins 5 degré celsius ha yettanima 1 degré celsius moins 1 degré celsius ɗo e suba kono noon wayno ma température mum to e hawnaki balɗe garoje tuggi ñande tan talata yettanima alhamis ma woni 8 degré celsius ɗum noon ma wul seeɗa ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar yen mbali jaam ha janggo kadi on jarama